bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moɗon hannde ko ñalawma talata ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Habruji moon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hen hewde ko habruji international kono e nder habruji men États-Unis ma en jaa toon to Washington walla toon to Chicago kadi no wayno basu ponnogo wadde hakkude mo kanko président Joe Biden laamu makko e ɗum ɗon taw ko Kamala Harris wonno toon e Palestine naɓe ma en dutto toon kadi to Washington ƴeewen no habruji ko fati politique. Habruji men international ma ko toon to Sénégal en wayno ko hannde kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko président kesso mo Sénégal o ƴefti laamu toon to Sénégal ɗum noon ma en jañno e cérémonie o ɗum guila nde fuɗɗi ha kadi e kikiɗe ko kewi wonde hol gouvernement makko jogorɗade ko ɗum woni tisuji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko talata ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde ko talata ɗum noon ko mardi ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Chicago du moins tugade kadi habruji gomiɗi toon to CNN hono kamɓe kanko Kamala Harris ɗum noon ko délégation mo wonduno ponno fottude yimɓe taw ko origine Palestine naɓe walla arabeɓe kam walla kam yimɓe jeeyaɓe Moyen-Orient toon to Chicago ɗum noon ko yidde rendude mabɓe ko wiyete kumtari kadi haalde gueɗe ɗe ganduɗa henna taw kamɓe ɓe palestinaɓe walla yimɓe wiyeteɓe arabeɓe origine wonɓe toon ɓe eɓe jiiɗi kañum haaldude laamu ngu ko fati e guerre gonɗo toon to Palestine hakkude Israël e Hamas kono ene wayno ko goto e yimɓe ɓe ganduɗa fonnoɓe toon wonde tawtorede on nguɗon bato no biyete docteur Taher Ahmed kanko kadi ko neɗɗo liggotoɗo ko e hôpital uji ko mbiyata émergency kanko hoore makko yihino toon to Gaza e dummunaji ɓennuɗi ɗi kadi o yii ko woni toon ko ene wayno kanko hoore makko fusi bato ngo yalti ɗum ni ɗum ɗo kadi ko hunde hollude tan wonde ko hande mettere no woodi hakkude kamɓe yimɓe ɓe joguiɓe origine men toon to wiyete hen leyɗele arabeɓe surtout kadi muusaɓe oɗo saaha joni ɓurɗuɓe muusede oɗo saaha joni guerre gonɗo toon noon si babude koreji men nan toon bare walla kadi ko toñanggue Israël waɗata yaltudemo nguɗo batu kadi e kanko ɗum kadi ko hunde hollude wonde ko mettere wonde ɓe jogani hono gouvernement Joe Biden ene wayno ko nen ɓeydo hewde ɗum no arno on nguɗon batu wonno toon ko kanko Kamala Harris e kanko kadi biyeteɗo Jake Sullivan Kamala Harris kañum woni vice présidente mo président Joe Biden Jake Sullivan noon ko kañum woni ko conseiller kadi ko fati sécurité toon to Maison Blanche ene wonduno yimɓe woɗɓe ene garduno e mabɓe ɗum noon kadi ko taw ko yidde fottude e kamɓe julɓe wonɓe toon to Chicago haalde surtout ko fati en haare wonde toon nde siftin ɗon tan e nder woteji ɓennuɗi ɗi hono kanko président Joe Biden o yi wonde toɓɓe makko ne telli no fewi si babu won julɓe hewɓe vooti wonde pour mo gondani makko ɗum noon ko wiide wonde so tawi on continue support mo jogani Israël o ha woteji novembre gari kañumen gondata e makko ɗum noon ene wayno ko ɗum woni koɓe ƴeewata ɗo oɗo saaha joni kanko laamu makko kanko président Joe Biden fewndi ɗum ɗon haade woteji novembre arta ha hande ko fati e guerre gonɗo toon to Gaza hono kamɓe Israël naɓe ene wayno ko oɗo saaha joni ɓene continue dañde peeloje mawɗe wonande surtout yenn yimɓe jeeɗiɗi ɓe mbari toon taw ko werlade toon bomboji ɓeɗon ko yimɓe liggotonoɓe e ko fate wallude Palestine naɓe ñamde ɗum noon koɓe mbiyata ko yimɓe andiraɓe ko mbiyate cuisine international ene wayno ko ɓeɗo yimɓe jeeɗiɗi waraɓe ɓen ɗum noon kene wayno ko aduna fof alama condamnaniɓe hono kamɓe hay États-Unis kañum hoɗum condamniɓe kono ene wayno Israël mbi wonde ko ne mbawi wonde jaaɓi konde ko erreur kono mango continue wadde enquête o ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna ko kamɓe Palestine naɓe surtout henne kamɓe kadi jeeɓi oɗon organisation ko organisation mawɗo ballo jaaho ala foto yahata e aduna pour wallude yimɓe joguiɓe caɗele dañde ñamde cuisine international ha hande toon to Israël e tugnadi kadi habaruji BBC hono yimɓe sepannoɓe garino toon to sargalle makko kanko Benjamin Netanyahu ɗum noon wayno ko police waɗi mumen bombuji lacrymogène ɓeɗo yimɓe fof noon ene wayno ɓe namdoto oɗo saaha joni ko non seulement ko woteji kesi ɗum noon ko pour changede gouvernement mo kanko Benjamin Netanyahu woni toon e dole mabɓe kadi ene wayno ko mbiyata oɗo saaha joni ko haare wonde toon nde hakkude Israël e kamɓe Hamas yo darto beele yimɓemen garta ko wawi wonde fof ene wayno ko
police mo ton Jerusalem an non ko sargal mo ko kanko premier ministre Benjamin Netanyahu en wayno ko police dartini be do sepannabe habruji men États-Unis cakkitorɗen ko ñande jeetas lewru ndu ɗum noon ko balɗe garoje ɗe hono nangi États-Unis donc no ɓe mbiri ni ko ñande altine garowo ɗo en no hawrata ko jeetas lewru avril ɓe mbi ko nangue gue ma nangue ɗum noon ko ɓuuri hewde États-Unis Mexico e Canada hawnaki ñalawma ma wonto jamma ɗum noon ko sibabude nangue nanguede won nokkuji noon en wayno oɗo sahaji en cuuɓa e États-Unis to yimɓe mbawi yaade ne mbawi longade nangue gue jiiya no wayi ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗaminaɗe hawnaki so yimɓeɓe kucciti e hen tan en daara en mbawi bonnude guite mumen kono noon won kutorɗe dañade pour wawde hadde yimɓeɓe ene darde nangue direct. habaruji men international jiɗoɗo noon ko toon to Sénégal ɗum noon ko hannde woni 2 avril hitande ujunnaji 2024 ko hannde woni ñalawma mo mbiyata ñalawma mo yejjitaki toon to Sénégal ɗum noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye ko président kesso cuɓaɗo ñande 24 lewru mars mo victoire muɗum yalti 25 lewru mars ene wayno ko kanko hannde waɗa inauguré pour yo ardu leydi Sénégal ɗum noon cérémonie o fuɗɗi ko guila 9h30 toon heure local ene wayno ko ha 6h kikiɗe ko wawi wonde fof ko sakkiti ko ene kikiɗe hono kanko Bassirou Diomaye Faye o ƴefti décret ji keesi ɗi o waɗi ɗum noon ko yamirore d' abord o wiide wonde ko oɗo saaha joni gouvernement makko nomi hono Ousmane Sonko yo won premier ministre ɗum noon Ousmane Sonko ko kañum woni premier ministre gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye donc Ousmane Sonko noon e nder konngudi ɗi o haali hen o wi wonde ko liggey ardade leydi Sénégal wona Bassirou Diomaye Faye tan accitte ko yimɓe Sénégal naɓe fof surtout jeunesse et surtout kadi goto fof wawi wonde fof yo waɗa hen doole muɗum o hokki kadi yeeru en wayno ɗeɗa balɗe on toon to Sénégal kamɓe supporteur uji walla jeunesse Sénégal eɓene daare laabi eɓe pewnita won gueɗe won ɗum ɗo fof wi ko yeeruji ɗi ganduɗa en kamɓe Sénégal naɓe poti yantude hen caggal muɗum hon en wayno ko kanko hoore makko o manti Bassirou Diomaye Faye o manti kadi pour la première fois kadi en hono ancien président Macky Sall en wayno ko kanko Ousmane Sonko kadi e nder haalduji ɗi o haali hen tan o wi wonde holko woni arda wonde premier ministre o wi wonde ko neɗɗo tan ballowo jokkodirde hakkude yimɓe liggotoɓe laamu ɓe e kadi programme uji laamu ƴeftaɗi ɗi o haali kadi o siftini kadi holko woni kamɓe liggey mabɓe e kamɓe kadi programme uji mabɓe guila e campagne uji ha ɗoɓe jarata ɗo en donc ko wallude Sénégal waylude won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene poti waylede ɗum noon ko gueɗe no laamirte e gueɗe kadi ko fate justice e gueɗe kadi goɗɗe ko fate en ngaalu leydi ndi ko jiida e ɗum ɗon hono kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal hannde o wawi kadi yaltinde décret goɗɗo hono biyeteɗo Oumar Samba Ba kañum wonno toon to secrétaire général gouvernement walla présidence ene wayno on artirama e ligguey muɗum ene wayno ko kañum hoore mum ni wonno janggannoɗo ko fate communiqué ji ko fate en décret ji jaltuɗi ɗi kanko Oumar Samba Ba ene wayno o guila hitande ujunnaji 2020 ko kanko woni secrétaire général toon to présidence ko jiida e ɗum ɗon hono kanko kadi Bassirou Diomaye Faye walla président Bassirou Diomaye Faye o wawi kadi ƴeftude biyeteɗo Mary Teuw Niane ene wayno oɗon kañum nomama directeur cabinet makko ko kanko Bassirou Diomaye Faye ko jiida e ɗum ɗon ene ɗamina hawnaki janggo kanko Ousmane Sonko mo ara o haalan yimɓe hol wonaɓe gouvernement makko oɗo saaha joni ko tuuma ene wayno ko hawnaki ko biyete Serigne Gueye Diop ma artu e laamu he docteur Abdoulaye Bousso Yacine Fall ma artu en ɗamina hen kadi hono kanko Aminata Touré mo artu e affaires étrangére Aminata Touré noon siftinde on ko kañum hoore mum wonno koye Benno Bokk Yakar walla ko APR e kañum ko sakkiti ko hen haaɓe Macky Sall en ko jiiɗa e cérémonie ene woni cérémonie fodde guila 9h subaka hono kanko gardiɗo conseil constitutionnel donc ko teskita ene wayno ko cérémonie fuɗɗi ko subaka hono kanko gardiɗo conseil constitutionnel biyeteɗo Mamadou Badio Camara ene wayno ko o wawi noddude caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nde o yetti toon to ko mbiyata galle ko mbiyata des expositions
haalnima o wi wonde ko oɗo sa joni hono résultat ji ɗi résultat ji ɓe keeɓi fate woteji en o yamiri goote e yimɓe jeeɓe conseil constitutionnel e janngo ɗiɗon résultat ji donc ene wayno ko kamɓe ɓe koye maɓe teskirima oɗo sa joni ɓe wi wonde ko tugnade résultat ji ɗiɓe keeɓi ɗi e tugnade kadi wonde ko ɓe ngala hay goto kalmisiɗo wiide wonde ko woteji ɗi ndewani lawol ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o heeɓi ken ɓuura 50% e woteji ɗi ɗum noon firti ko Sénégal kanko noon ene wayno ko kanko gardiɗo conseil constitutionnel o rentini hono Bachir Diomaye Faye o wi ɗum kadi yo reno no fewi sababu laamu ne heewi jariba donc neɗɗo ne wawi aybude hen no fewi laamu kadi ne heewi surtout henne ka laamiɗo ma dañ toujours rendinoɓe ɓen pour feccude yimɓe walla kadi caɗele goɗɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko gardiɗo conseil constitutionnel o caggal muɗum o yamiri wi wonde ko oɗo sa joni ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o wonti gardiɗo leydi Sénégal ko ɗum waɗi caggal muɗum hono kanko Bachir Diomaye Faye président Bachir Diomaye Faye donc caggal nde kanko hoore makko nde wondi wonde mo ƴeftu laamu ngu kadi mo nanngu ɗum avec sérieux e kadi mo waɗ hen doole makko foof o haali kadi hol caɗele gonɗe hen way surtout en dummunnaji ɓennuɗi en tampere wonande jeunesse wonande kadi leydi Sénégal wonande ngaalu wonande kadi kisal leydi ndi e surtout en kadi anni e mabɓe kadi wadde Sénégal continde wonde représentant de Afrique e kadi dandude continent africain fof ene wayno caggal muɗum kanko wonno tour makko kanko président Bachir Diomaye Faye ko yettude yettude ardiɓe leyɗele arɓe tawede e cérémonie makko ɓeɗon arɓe tawede ne jeeyano hen hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie kadi kañum woni hoore mum oɗo sa joni hoorejo unité africaine ene wonde kadi Bola Timbu kañum woni gardiɗo leydi Nigéria kañum oɗo sa joni kañum woni hoorejo fedde fe wiyetande CEDEAO o caggal mum o yetti hen kadi on Mamadou Doumbia ene wayno ko gardiɗo gouvernement transition gonɗo toon to Guinée o aali hen kadi hono kadi gardiɗo leydi Ghana arini toon hono Nana Akufo-Addo o yetti ɗum hen José Maria Nevo on ko gardiɗo leydi Cap Vert Julius Mada Bio on ko gardiɗo leydi Sierra Leone e Umaru Sissoko Mbalo on kadi ko gardiɗo leydi Guinée Bissau e kadi o yetti hen kadi hono Adama Barrow kañum ardi leydi Gambie caggal mum ene wayno ko délégation ngaji goɗɗi garɗi toon tawede cérémonie hono Alassane Ouattara kañum dañani arde kono e wayno neldi vice président makko biyeteɗo Cemoko Melit Kone ɓen wayno ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa tawnoɓe ko jiiɗa ɗum ɗo e ministre uji goɗɗi neldaɗi ana président union africaine en yii hen kadi hono colonel Malick Diaw président conseil national de transition gonɗo toon to Mali e kadi commission mawɗo commission CEDEAO e kadi ene wayno tawama hen kadi président de l' assemblée nationale jeeyaɗo toon to Burkina Faso on kadi ministre mo ari hen donc ɗum woni yimɓe ɓeɗo tawa ko jiita kadi e délégation ngaji goɗɗi e ko way noon donc ene wayno caggal muɗum kanko Bachir Diomaye Faye ñalawma no juuti kono noon ko wawi wonde foof o fayti toon to présidence nde yetti toon to présidence te ene wayno joddima toon e hono kanko ancien président Macky Sall wawi kadi ɓe mbawi kadi joñade gon koɓe kaali ko wawi wonde foof ko wawi wonde foof ene woni caggal mum hokko ɗum woni yaaci hono kanko Macky Sall aussi mo présente yimɓe wonnoɓe e gouvernement makko won heddiɓe ɗon e kadi omo présente yimɓe renanoɓe oɗon galle présidence mo Sénégal ɗum noon ene wayno ko caggal mum nden yiya Macky Sall kanko Bachir Diomaye Faye kanko hoore makko duusi Macky Sall ha boowal pour Macky Sall wiide ko ene wayno hankkadi yalti laamu ko ɗum woni kanko Macky Sall o ƴefti avion fayi Maroc donc ɗum woni ko ɓuuri tengtude ko cérémonie ko jiiɗa e ɗum ɗon ene fada janggo hono kanko gouvernement makko kanko premier ministre Ousmane Sonko mawo présentante yimɓe holko woni hol jogorɓe wonde gouvernement makko e habaruji gumiriɗi toon surtout so Seneweb e habaruji kadi ñalluɗo hollede hannde ko wawi wonde fof ene wayno ko Sénégal dañi président kesso président jaaro e duuɓi 49 e kadi ko président mo ganduɗa henna président mo ganduɗa hen e tunnade kadi
e journaliste no kaaliri mandaji walla programme mumen mo jogui o ko hawne ko programme jogorɗo waylude ngaalu Sénégal no wayata, jogorɗo waylude kadi ko fate justice Sénégal e jogorɗo surtout waylude kadi ko fate kaldigal toon to Sénégal hakkude yimɓe laamaɓe laamiɓe. Noon ma en pat ƴeewen gouvernement o no wayata janggo e kadi ƴeewen kadi hol wonoɓe hen e kadi holno programme o jogori jaɓirede. Donc ɗum woni noon ko bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko jiiɗa ɗum ɗon ko fate korka siftinɗon tan ko jamma janggo wonata jamma kadi ɗaminaɗe no wona jamma 25 waktuji kumtari walla kejjari koni jogori wade balɗe 2 garoje. ɗum noon ñande alarba hawrata ko 24 lewru korka subaka kejjari foti dartade ko 6h03 yahata kejjari dartima kumtari noon wonata ko 8h04 woni nden humtete ñande alhamis so Allah jaaɓi ne wayno kumta kejjari foti dartade ko 6h02 kumtari noon wonata ñande alhamis nde ko 8h05 ɗum noon hawnaki ɗo e nden kadi ɗo e aljuma kadi ma en gartu pour habaruji goɗɗi. Heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko talata hawri ko 2 lewru avril hitande 2024 yen mbal jaam on jarama.